Ñande naasaande 13 korse 2025, caggal jibineede Annabi Iisaa mo jam e kisi ngoni e mum o, ina hawri e alkamis 15 taaske 1446 fergo, ñalnde malaande e men, kettoɗen Lawgure Fulfulde TV. Miin Pulaar, mi fuɗɗiima yiyde hooram nde sagataaɓe suusɓe, saasɓe njanngi kam. Nganndi nafooram, njiɗimi, teddinimi. Keɓtini faayidam, mbittimi, mbinndimi. Aadi ndi ɓe pirtata, ɓe podinimi. Mbeɗa wela sagataaɓe rewɓe e worɓe ñaaƴirooɓe mi. Konnguɗam payɗi, haalam safko faarnoriiɓe, e diŋere pinalam e cosaan hollirooɓe. Koy sawtowol yurmeende kan mo Likseyba Gorgol, delawol mo Wenndiŋ Mali Booli, oolel pinal Tuure mo Wenndiŋ Mali Booli, e koolaaɗo Jaamo Ceelaaw. Lawgure Fulfulde TV wiyan, digal ngal aldaa e toɓo alaa ko funnata, ko noon ne haala ko aldaa e golle alaa ko nafata. Golle ɗe ngaldaa e laaɓtugol ngalaa ko njencinta. Yo jam ñallu saroo e adunaaru ndu kala.